Assalamu alaikum wa rahmatullah bandiraɓe yeɓoɓe yaw Piindi TV wonɓe nder leydi Sénégal ha e bowal leydi mo woni mon foof salminama yinde manama yettode sikkala en garti e kattande jomiraɗo joom baɗe bawɗe baɗowo ko wela eɗo wela ende wela eno welira gam humnude aadi men moɗon ko roɓindo jayndeji hande ko aljuma nogas e jeegom lewru janvier hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e nayyi joni koye jayde leydi Sénégal paɗen jayndeji leydi men e oɗo subaka hande gari e dawrugol tawi kadi ko dawrugol ɓaƴgol ko wiyete lawol leydi ndi hani e coftal balli kono kadi e toɓɓe goɗɗe foof ina tawe hen mbiyen tan ko ɗum fandal muude oɗo ñalawma aljuma puɗɗortoɗen ko jayde guendire nde losolay nden jayde ari koko wiyete protection de la vie privée ɗum ɗon koko wiyete ñalawma hanki mownintene oɗo ko yiwiti e ko wiyete on ɗo rentrée des cours et tribunaux maw leydi ndi ardino ɗum wondude ɓen ɓe ganduɗa kañumen tambi lawol leydi ndi saabi noon jaynenkoɓe mbi ko président Macky Sall ene wayno tan oɗo saaha hande feeri lawol eɓe pammina wonde hanki kanko maw leydi ndi o holliti wonde oɗo saaha gurnameji yimɓeɓe to banggue ko wiyete vie privée ina ɓeydi ha joni weññede nder leydi ndi tene kadi so ɗum hajaki ene wayno ɗo fayi ɗo ala ndiyam ɗin konngudi sifaji kala ina tawe e hello mabɓe e ɗiɗi ha tati e nder nden jayde witende Le Soleil jayde Vox Populi kamne arti e fannu goɗɗo ko présidentiel 2024 ɓe mbi ko maw leydi Macky Sall kañum woni mo yiiɗa kono kadi yadani on ɗo rapport wondirtingol ɗin sumgoji tijjani ñande nogas joyi lewru février e wiide makko noon ɗum ɗon ene wayno tan wawa amnade nder leydi ndi ko ɗo golle ɗe goni ɗo tolniɗo hande ina wayno ɓe jokki tan ko fadde on ɗon ñalawma ɗum ɗon noon o jabti koɓɓeya ɓe o jaɓɓino toon to galle lamorgo to witeɓe les recalés e ɗin sumgoji to banggue parrainage kanko maw leydi noon holliti wonde ɓen ɗon e kadi yo mbabo caggal kuulal ngal ganduɗa ene winda e nder nderi leydi men Sénégal jayde lo Dakar wa quotidien nden ari ko toon to assemblée nationale ɓe mbi ko corruption tumaɗo won e conseil constitutionnel leydi men Sénégal ɓe mbi ko on ɗon enquête parlementaire kañum woni ko yamira e oɗo saaha tawi foof noon immiri ko yidde ɓen parti PDS parti démocratique sénégalais caggal nde tuumi won ɗiɗo jeyaɓe toon to e nder les sept sages woni ɓen jeeɗiɗo wonɓe toon to assemblée nationale wonde koko mbaɗa mbuñaari ha mbawi tigui riwtude on candidat biteɗo Karim Wade saabi noon jaynenkoɓe mbi ko PDS heeɓi ko yinno ko ɗum woni ko tawete nden jayde Le Quotidien e oɗo subaka ɓe mbi ko waɗama walla darnama on commission d' enquête assemblée nationale yiddimo ɗum tan ko laɓɓitinde walla laɓɓinde Karim Wade ɗum ko caggal nde bureau darna hanki ɓen conférence des présidents ma kadi jooɗo hande kikiɗe oɗo aljuma ɗum woni ko jaynenkoɓe mbi ɗin konngudi ne tawe hello sappo e ɗiɗi nder nden jayde witende quotidien Le Quotidien besbi le jour kamne ari on fannu walla ari koye fannu goɗɗo ko yewti on audience mo ganduɗa ko audience mo bismino ɓen opposition kono kadi o arti e candidat on ɗon campagne walla ni candidat e campagne ɗum fof woni ko arti janekoɓe mbine woni tan ko ɗum somnifère de Macky eɓe pamminen wonde on communiqué mo ganduɗa ummiri ko toon to présidence mo mbi ɓumni walla ni mbiyen deññi miijo ɓe ganduɗa kañumen goni ɓen recalé en kono kadi ɓe garti Amadou Ba e oɗo saaha hani e on ɗon ko wiyete ha joni on ɗon conseil des ministres kono kadi ɓe garti wiide mawɗo leydi Macky Sall noddi ɓe ɓe ganduɗa ko witteɓe conférence des leaders de Benno Bokk Yakar ɗum ko hande foof ina yaaji janenkoɓe ne cifo hen e hello mumen tati e nder nden jayde walla hello jeenayyi e nder nden jayde witende besbi le jour jayde l'observateur kañum waɗi ko reportage toon to wuuro ina wiye hono baloji noon ko wuuro ɗo jeeya Abdou Diaw oya baranoɗo toon to Seras daral wiyete noon ɗo woɗɗani Pikine mbiyen tawi ni on ɗon gorkaji koko hirsano tawi kisɗum o wiyete ko Abdou Mbaye janenkoɓe noon jeehi jilloyima e ɓesgu on ɗon ɗum ɗon noon ɓe koliti wonde ni oɗo saaha ko ɓuuri hen ko yurminade ko yummakko nayejo o ha joni tinani ko kewi manam haalnaka ni ɓiyum koko wara walla ni koko hawre ladial suddima ko tata noon moni foof addi serantagal fewde makko goɗɗum ko tawete hen ko ɗin konngudi jaltuɗe presse wiide wonde on ɗon Abdou Mbaye ina innirno walla walla goto maɓɓe ina innirno goɗɗon ɓiɗɗo ɓen ɗon kolliti wonde ɗum meeɗano wodde kono kadi tumamo wiya wonde ko kiram ɗum ɗon foof ɓe mbi ko meeɗa wodde ko on tan wela yiyoɓe fitano makko ɓe erima noon nde ñawore waɗata lawol muɗum ɗin konngudi sifaji kadi tawe hello jeeɗiɗi e nder nden jayde witende l'observateur e nder nden ɗon jayde
ina tawe hen ko yewti e engagement woni pellitte ɗe Youssou Ndour ƴetti ɗum ɗon noon woni ko deñi hakkillaji ɓe ganduɗa kañumen goni ardiɓe ɓesgu Cheikh Oumar Fouti Tall ɗo e Dakar woni ceerno Madani Tall ɗum ɗon ko caggal nde ɓe kolliti wonde tan Youssou Ndour waɗi junggo muɗum no hannirta ni ko yewti e on ɗon ziyara ɓesgu Cheikh Oumar ɗum ɗon noon o heeɓi duwaw kono kadi e ɓernde ɓumde ummorade e ceerno Madani Tall woni ko jaynenkoɓe jañi hen e helle mumen joyi e nder nden jayde l'observateur jayde l'évidence kamne ari ko yewti e ko wiyete ha joni gueɗe diine maggal Porokhane édition 2024 ɓe garti ko seedantagal ha joni gonɗo e settede ko yewti e gurdam kono kadi e golle on ɗon sohna Mame Diarra Bousso ko yimmum Ahmadou Bamba Ba ɓe garti e jibinande makko toon to gollere kono kadi ɓe garti ni e jangde on ɗon debbajo hani e binde winduno kono kadi exemple woni yeru mbo on ɗon debbo hokkirte ɗo e nder leydi men Sénégal hani e dunde Afrique jayde tribune sport ɗon puɗɗortoɗen jaade coftal balli ɗo subaka coupe d'Afrique oblige ɓe gari ko ɗon CAN Côte d'Ivoire 2023 trophée gadiɗo wonande Lamine Camara e oɗo CAN ɓe mbi ko kanko tigui waɗa meilleur jeune joueur kono kadi ma tawe e on ɗon 11 CAF mbo premier tour Aliou Cissé kañum woni ni meilleur entraîneur e ko yewti e on ɗon premier tour janenkoɓe ina jañi hen e ko yewti on ɗon fannu kanko Lamine Camara wondude e on ɗon Aliou Cissé jayde record quotidien ari oɗo subaka hande onon séance d'entraînement ɗum ko hanki alkamis o baroteɗo ngal leydi Sénégal nana keblano ɓen ɓe Côte d'Ivoire ɓe mbi ko sabali ha jonde tawtani on ɗon groupe hanki kadi Pape Gueye tawtoraka on ɗon séance d'entraînement accama toon to hôtel sababu o noon ko tinde musalla seeɗa e buhal muɗum caggal nde o gañino e match cakkiriɗo hakkude Sénégal e Guinée goɗɗum ko tawete hen ko fédération française de football kañum salani ɓen fédération ivoirienne de football ngam luɓede ɗum Hervé Renard ha oɗo coupe d'Afrique yawta ɗum ɗon noon ko ɗum fe inidi ene gasa amma en garo hen e ko ɓuuri yaajo so Allahu lamɗo jaaɓi jayde wiwe sport rewɗo subaka ari koye natal Aliou Cissé wondude mo ganduɗa kan woni Lamine Ndiaye ɓe mbi tan de ko noon huitiéme de finale CAN Côte d'Ivoire 2023 oɗo saha hande ko compétition goɗɗo fuɗɗiti manam ko matcheji garoɗi ɗi kala nandata hay hunde e matcheji de poule ɓen noon jour uji ɗi ne gaddi hen konngudi mumen ko wayno Pape Matar Sarr holliti wonde c'est vrai ko match musɗo wonata kono wona kene metta e mabɓe kamɓe saabu aɓe jogui kala kaptorɗe gam folde ɗen baroɗe walla ɗin ñiibi ɗi ganduɗa kañumen goni ñiibiɗi Côte d'Ivoire jayde stade quotidien ko ɗon guddirten roɓen men jayde jewɗo ñalawma hande ɓen gaari koye namdal kan yimɓe mbaɗi ha joni ko leyɗele joyyi e nder nogas e goho mbaɗa sacré caggal nde mbaɗi ha joni sans faute e match de poule manam fiide match ji tati ha yewta e huitiéme de finale e nder nogas e goho baɗɗi ɗum ɗe joyi tan ina wayno keeɓi hebde on ɗon coupe ɗum noon ɓe mbaɗi ko namdal beele Sénégal ina woni en danger oɗo sakore muɗum e leydi Côte d'Ivoire ɗin sifaji e analyse uji kala ne tawe e hello mabɓe tati nden nden jayde witende stade quotidien ko ɗo uddi robine men jayde jewɗo subaka joni joni o paaɗen koye toɓɓere men wattindinde rogere men wattindinde oɗo subaka hande garaten koye fait divers holko saabi ɗum nde tawno e nder jayde l'observateur so tawi a ƴeewi ina tawe hen seedantagal ngal ganduɗa koɓe mbaɗi reportage toon to baloji walla balloji so tawi ko noon inde wuuro ngo noddirte nde tawno ngon wuuro tawate koye département de Linguére ɗon ɗo Jeeya Abdou Diaw kirsanoɗo ko ɓoyani toon to daral Seras woni Sogas hande ɗon ɗo Dalifort e nder département de Pikine en nani témoignoji ɗi ganduɗa ɗi woni seedantagal suddiɓe makko tata kono kadi e bandiraɓe hoddiɓe ene cetto e on ɗon gorko kono kadi ɗum ne woye deƴƴaka ne wayno ko warngoli ɗiɗi deggodirɗi waɗa e jamma walla e ñalawma hanki o toon to Thiaroye sur Mer ɗum ɗon noon ɓe mbi ko goto e gawowo ene wayno kañum tigui ha joni jeeya toon to Fass Boye kañumne kadi hirsi goto mbo wiya ko sehil muɗum e on tuma noon yimɓe arnoɓe ne mettini ɓe ɓenne piimo kanko kirsuɗo ha hawre ladial e oɗo saaha noon ene wayno kadi ko Sénégal elle woni koye wurtude kadi e tanaji goɗɗi ɗi ganduɗa ndewin ɗo ɓenni ñande foof presque e nder jayɗeji meɗen presse écrite kono kadi e radio ji kaloji ha télévision ngaji kono kadi ni
e ko wiite ha joni presse en ligne eɗen nana oɗo wari mo ganduɗa ene teskini e nder leydi meɗen Sénégal won hen noon ni mbiya koto banggue so tawi élection ngaji pandima kono sa ƴeewi ɗiɗo warguji ɗiɗi foof walla tati sa ƴeewi nandani hay hunde ko yewti ko eko yimɓe cikkata ko nde tawno Abdou Mbaye oya kirsuɗo moɓe mbi ko sehili muɗum en tout cas ko mo gollotto ko noon nanguirten sagal nde keɗɗen seeɗantaguji ɓe ganduɗa kañumen goni ɓesguli makko kono kadi suddi makko tato wonde wonano cihlagal woni hakkude mabɓe koɓe gollottonoɓe kono kadi warangol lo mbima hakkude mabɓe ko honɗum aussi yiya toon to Thiaroye sur Mer ɓen awoɓe ɗiɗo kadi wiyaɓe ko sehilaɓe goto hirsi goɗɗo o ha fuul ari ene mettini ene wayno fi on ɗon ha hawre ladial e oɗo saaha holko foti waɗede ñalawma hande o fitina gonɗo hakkude yimɓe liggodiroɓe yimɓe hodduɓe yimɓe fottuɓe beddo eɗen gandi fitnaji ɗi ne mawni e ɓerɗe leydi Sénégal hande o kala ko Sénégal najone waɗa ene wayno firto ko becce hayni yaadu men sa ƴeewi no yimɓe jaarete beddaji ɗi ni goto fof hollirta wonde kañum jogui doole ɓuuri jogade doole e goɗɗo walla ɓuuri tinde hoore muɗum e goɗɗo ɗum ɗon woni ko jibinta ɗiɗo alhaaluji pour jangguitade gonka leydi Sénégal e oɗo saaha alay saago ɓesguli ɗi mbawa tellinde tension ngaji gonɗi e hakkillaji mumen gonɗi e ɓerɗe mumen moni foof aussi wawa jogade muñal hakkude muɗum e goɗɗo ko ɗum woni tan ko jibini hande ɗeɗo caɗele saabu ɓe henne mbi ko affaire ñamade ɓe henne mbi ko affaire kiram ɓe henne mbiye ko affaire goɗɗum mi waɗi ni ya wattini komin foti waɗini ko an foti waɗini ha luural jol hakkude mumen goto fof jogono ɓerde goɗɗo on ha saabo jomum hocca laaɓi hirsa neɗɗo mo ganduɗa elle hirsata ko ganduɗa kañum tigui woni guuriyal walla guertogal so on jiiɗi en tout cas en ñaago Allah yo Allah kadi riwtanen oɗo wawa mo ganduɗa ina tawe nder leydi men e oɗo saaha ko ɗi konngudi mbaynirtoɗen e oɗo ñalawma aljuma en jetti Djiby Dieng to banggue caméra montage ko Ali Fall adi men reɓino janiji so Allahu lamɗo jaaɓi ko altini eɗen ñagono kadi balo teddugal leydi Sénégal nde Allah wonata ballo surtout fawene dow ñiiɓiɗi Côte d'Ivoire allahumma amin yo en gone jaam.